محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا Gundang nai tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe gandi kai urema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kebi darana de sunna muhammada adi fof yettude Allah julde nulaade Allah yettude jinnaabe yettude ceerno men yettude ceerno men e du'naade kadi wiidi ceerno men ceerno Mouhamadou Saïd ceerno men ceerno Siraji Din yo welo yo Allah wone makko kono kadi wiide yo Allah junnu balɗe moƴƴine batane ceerno men khalifa meɗen ceerno Amadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass ko yettude Allah no Allah waɗirani en ni yettude Allah kadi no Allah rokkiri en oɗo ceerno mbo windere nde kala ɗaɓɓanno kono ko enen Allah totti yettude Allah kadi nde Allah rokki en dental Dakar yettude Allah nde Allah rokki en wuro wiyetenga Madina Gounass no ɓe mbiyata wele ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe kono noon ko gural diine gural waliyaɓe hande so tawi en garti e oɗo jiyar mo ganduɗa jiyar o waɗante ɗum ko ceerno men khalifa men ceerno Ahmadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass hande eɗen goni ɗo ete Dakar taw koye nder hettere e nder heñere Dakar ɗo ete Bopp ko yettude Allah mais adi fof ko yettude Allah hono no ɓeeɗo julɓe notori ngal ɗo dental ni yettude Allah hono no dental ngal notiri hoore mum ni yettude Allah e yettande Allah dendagal dental ngal no ɓe notiri ceerno ni kono kadi ko yettude Allah e ummiɓe banggueji fof funnague hirnague rewa e worgo sahal e ɓaleri kala to neɗɗo wonno ari tawtorede oɗo duwaw ari tawtorede oɗo jiyar guila ceerno ari ittoya toon to jaɓɓiya toon to aéroport Léopold Sédar Senghor adda ɗoyete hawri wiyete mum no woni aljuma yimɓeɓe ngari juuli ɗo birdidi ɗo e kikiɗo o weeti woni samedi hande woni dimanche ina wayina ko dewal Allah laaɓgal ceer yimɓe teskiɗo e ngal ɗo dental minen min jettata Allah min jettan dental ngal Allah min jettana ceerno Allah min ñaagonde Allah junnata balɗe ceerno moƴƴina battane muɗum e adi fof gueɗe ɗeɗo eɗen goodi neɗɗo ina tolno hakkude mum e ceerno mum ɗo yiɗata jaggude ceerno o ronko omo tolno ɗo yiɗata jaggude ceerno o jagga kono wonto neɗɗo tolno to ɓuuri weeli woni ceerno o jagguma enen ceerno won e meɗen heewɓe ha tengti e dental Dakar ngal ceerno hankkadi jaggiɓe belaɗo mettaɗo haade tan koye dental Dakar Madina Gounass jeyɗa hande o gonɗa koye nder fittandu ceerno hono no ceerno woniri nder fittanu mani aɗa andi Dakaru so tawi Dakar yonti won heewɓe yiɗoɓe yaade donko so tawi Dakar yonti won heewɓe ɓe ganduɗa ko haajuji tongata ɗumen won hen ɓe ganduɗa goni koye golle jambureɓe mbawata yaade won hen kadi ko rewɓe mbawata ummade ɗo ete lamorgo leydi Dakaru jaaha jooɗi toon to Madina Gounass aɗa andi Madina Gounass jogui kono sifori ala hôtel aji ala woni nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hande ina jiiye woni certaine ville uji wadde firtika Sénégal foof yaadude Madina Gounass ina satti malgré noon ko million ngaji garat toon wadde ceerno waɗanede oɗo jiyar taw koye nder Dakaru ɗum way kono elle ceerno koko rokki men hoore mum rokki men ko ɗaɓɓanno ɗen ittani en to ummini ɗum to addi ɗum ɗo ɗo cohluɗen yo ar kadi gueɗel gonguel nani hen saabu ɗo sa ƴeewi Dakar rewɓe jahata mais oɗo jiyar ayi juma o nini worɓe ɓe ko ɗo kaɗata oy to banggue ko rewɓe goni toon wadde ɗo kadi fartangue goɗɗo nani ɗo te kadi paamen so tawi aƴare ne haale so tawi caɗele ne kaale so tawi bone ne haale so tawi gueɗe karmuɗi musɗe mettuɗe ñidduɗe cekñiɗe ne kaale koye nder capital o haalte wadde ceerno arde ɗo wonay fiyande en iblis karawsuji musɗi ɗum ko ɗum hunde nde ɗaɓɓaten eɗen gandi enen foof ceerno to ari ɗo iblis ɗanoto wadde enen ceerno ardemo ɗo ke ñagotoɓe nde Allah junnata balɗe mum o ɓooya arde Dakar beele iblis ena maayi ɗo ceerno goto o wi iblis wuuri koye nder Dakaru saaha foof o yahat Fouta en Madina Gounass en kono so yeehi omo wona toon lewru o ronko dañde sagu makko kono noon o jooɗoto lewru fof o arata Dakaru ko gotol so ari ha Diamniadio dekkat nofru o ƴeewa tan ha waray goto e nalankoɓe ne piije so hen goto wi est ce que vous êtes toujours là yimɓe mbi woy o wi ɗo no deeƴi ɓeɗo kam ne keddi ko mbinomiɓe o rutto faye Madina Gounass en Fouta en nde tawno toon ɓen ko tiɗɓe koye wadde enen so ceerno ummima toon ari ɗo gam nattinde yimɓeɓe fawde ɓe lawol peewal ɗum eɗen jettir ɗum Allah wadde min mbiyatmi ɗum ɗo ko fartange wonandal muɓɓe yoɓe jaggu kadi noon mi waɗa appel goto
eɗen gandi COD ne waɗi existé eɗen gandi oɗo JR en pawanimo e président de la république en pawanimo e homme d'affaires pawɗen mo koye men almuɓe yo jaltinat kaalisaji muɗumen mbaɗa e dental Daka Madina Gounass saabu ko ɗum woni ko foti wonde wona ceerno haala ɗum ko minen kalat ɗum COD ne woodi dente goɗɗe ne goodi dental Daka ne woodi yo yimɓeɓe guittat kaalisaji muɗumen 1000 francs 1500 500 francs balliten pour dental men kala ko ñiɗɗen wadde mbaɗen ɗum ɓe sikko ko hani ko heddi ko ceerno ko duyi koɗo foof min mbi yo Allah jaabo enen fof kadi eɗen jorti Allah jaaboto heddi enen nene duwanoɗen ceerno yo Allah junnu balɗe ceerno moƴƴina battane ceerno ceerno ɓooyoɗo ɗowde emen nde tawno joguiɗen ko ceerno ko wona ceerno en ganda ganduɗen tan ko ceerno kala ko wona ceerno kadi en jiiɗa jiɗɗen ko ceerno yo Allah accan men dental Daka Madina Gounass yo Allah wurnan men ceerno meɗen junnu balɗe muɗum allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah jarama on jarama محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم جالي